الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين bandiraɓe caggal yettude Allah e julde annabi o sallllahu alayhi wa sallam mi calmini ceerno men jinnaɗo men ceerno Ahmad Tidiane Alpha Mouhamadou Souleymane Ba ɗo e Kahayɗi eɗen goni e galle men Samassa ñalawma men alhamis eɗen goni e dew mawlude en yaare nogase joyyi eɗen ɗo noon jodde makko eɗen kuccite makko omo jokkana en jewte l'islam ɗe o hewno jokkande julɓe ha naftoro noon ceerno min calmini min juurima. وعليكم السلام ورحمة الله أملي جارة ورسول يري جدار تشرن من جنار من خليفة من تشرن من أحمد تجان الفا ممثلي لو يقل من سامسا ينشل من دندانغال جناب دندانغال سيرم بشرفا بدندانغال المو دنت من واتساب عندنا كده ينغري ينتوي خليفة من موجود ما شاء الله فتبارك الله يرندو نو كده يرندو نو كوي من كده يالله جنون غورنا مك جول بوي نفترادم ينغري كده يوتر من إسلام إن شاء الله توتر بيوتر نينن كو جنار من خليفة من تشرن من أحمد تجان جاي دانكم من لمغو شام إيسا نون تشرن من أحمد تجان تشرن من تشرنو أمر مختار تونتو وولو dendangal almuɓe tawtaraɓe yewtere nde ɗum noɗen jokka yewtere inchallah e amalli to nokku men Wourossogui ceerno men Ibrahima jeeya to nokku men acc jeeya nokku men acc Diath ceerno Amadou Diath kañum ne tawtora ceerno Ibrahima Diath ɗum noon an bisimilla ma yewtere nde eɗen jokko e ceerno inchallah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam. Mi salmitima noon ɓiɗo fof. Naam. E ko calmin ɗon ko mi salmitani maman dendagal julɗo fof mon wi ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Naam. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Naam. calmitagal e moɗon ko ñaganade on Allah moƴƴere. Naam. E ñaganade windir nde fof moƴƴere. Naam. ñaganade on Allah moƴƴere onon salminɓe ɓe e salmitanade on dendagal ɓe calmin ɗon e ñaganade dendagal windir nde fof moƴƴere ko ɗum woni min calmitalam e mabɓe e onon fof yo Allah waɗan on moƴƴere waɗan aduna o fof moƴƴere yo Allah addan aduna o fof deere addan aduna o fof jaam julɓe he ferɓe kala ɗo wawi wonde yo Allah addan aduna o fof jaam yo Allah addan aduna o fof jaam yo Allah ustanen ɗiɗo caɗele ɗiɗo musibbaji jakoji jamma e jalawma soke kiiɗi hareji banggue luuri banggue ndemeje banggue kala ayiyama kala ɗo daaroɗa cikkata ko toon musiba soɗon daara ko yaltata ko ɗo cummu yalta foof mbiyata ko dargal dari mum ɗo ndem yalta foof mbiyata ko aduna boni ɗo luural waɗi foof ɗon ɓuuri bonde fof noon ko Allah jogui ko Allah hoddiri ko Allah wawi yo Allah ñippanen ɗum waɗan en moƴƴere waɗan dendagal juɗɗo fof moƴƴere ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik jomiraɗo kala moƴƴere nde keɓɗa ko ummorade e muɗum kañum waɗan ma yi golle ma jaɓi golle ma wele ma hokkuma nden ɗon moƴƴere waɗano woɗɓe ɓe mbiyata ni hunde fof ko Allah hoddiranma hunde fof ko Allah hoddiranma ko ni ala seyɗane waɗa aɗa waɗa seyɗane ene waɗa aɗa waɗa Allah noon faltanima wono wiyaɓe ko seyɗane ko mbaɗa fof ko hoddira ala wona noon de wa ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billahi oɗon gandi Allah wona kañum tan waɗata seyɗane kadi ene waɗa an hoorema kadi aɗa waɗa deftere Allah ma asabaka min hasan iwruga mbasa yurnade mbaɗa koɗo jurntoɗo boddini gal ma asabaka min hasanatin fa min Allahi wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik wa ma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah e wonande yaaruɓe hankkadi wiide so aduna o fof heedi banggue hay goto ala ko wawi hen ko Allah hoddirama fof ala ka aha kay Allah kay wona ko hoddirani wona ko waɗani
bonande nde mbaɗɗa nde kay ko an waɗan hoore ma sabu Allah rentiniron bonande wima ya woppu ya woɗɗito haalanma ko yiɗi ko haalanma ko añi ko an keddiɗa ko jiɗɗa ko mbatta ko jiɗɗa ko so hawre welede Allah mbatta ko jiɗɗa so hawrani welede Allah kadi mbatta ko jiɗɗa ya welima Allah feccanima ɗum neɗɗo kam woto sertande ibsirade e hamdinade astahfirullah e alhamdulillah rabbil alamina ɗum yo ñiiɓe huno ko julɗo sabu anda fof anda bakkatuji ɗi mbaɗɗa anda kadi ko mbaɗɗa hebde mum nuhu yunus alayhi salatu wassalam nde o luurodiri e yimɓe makko Allah fodnima lebtuɓe lebte ɗe garani kanko nabiyullah yunus lebte ɗe garani ɗum muusimo ha ɗon wawi hadde e ko yimɓe kadi jaɓananimo ko kadi muusimo o yalti omo tikki omo tikkani yimɓeɓe omo tikkani wasde fodore nde Allah feldimo gueɗɗe ɗi foof ɗum woni so tawi a janggiri suratul anbiya bada audu billahi min ashaitan rajim wa dhannuni id dhahaba mughadiban fa dhanna an lan naqdira alayhi wa alayhim fa dhanna an lan naqdira alayhi e makko kanko yunus fa dhanna an lan naqdira alayhim e kamɓe o sikki ma taw lebte ɗe kanko keɓatamo o sikki kadi yimɓeɓe kadi kañumen kadi lebɗe kadi keɓata ɗumen lebte nde nde yimɓeɓe lebta ha gasi Allah ruttani kanko lebte makko ɗe lebte makko ɗe nannimo koye reedi lingu o ronki andude ko ɗum woni e ko o waɗi e to nder niɓɓere lingu reedu ndu to wonto ko toon de o noddi jomiko o noddani jomiko de haade makko yo alade e maayo walla nde o yalti wuuro ngo ala o yalti tan koye tikkere nde ɗum wuli hankkadi o mande hankkadi nadgu ala to nder niɓɓere maayo niɓɓere reedu lungu Allah tan andi te nder ɗiɗo niɓɓereji to ko toon de o noddi Allah fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin an won dewtaɗo gonga goto ala min nde mi anda ko mbanmi ko an ɓuuri andude ko mbanmi min kam nde ko koye toynoɓe jeyamo ɓirri fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min adh-dhalimin nde ko wona ko cikkunomi ko walla ko kennumi haaqi gonde wona ɗum mi anda ko lebtirɗami ko ɗum noon waɗi astahfirullah alay saago an kay anni tan ko ganduɗa ka anda foof astahfirullah tan ko ganduɗa waɗi astahfirullah ko ganduɗa waɗani astahfirullah ɗum sellinta joni woni imanagal neɗɗo mbatton hakkillaji e diinaji moɗon ɗi kadi e ñaganade dendagal yimɓe meɗen wonɓe e ladde woɗɗuɓe ɓattiɓe foof nde Allah wanta ɗumen jaam dendagal joguiɓe kadi goƴaji guila e bankede ko ɗum woni hoore haala bankede woni hoore haala bankede woni o fo diine dendagal bankede gonduɗe hen eɗo woni foof yo Allah itan ɗum bankede ɓuuri yo Allah addan ɗum yajede yo Allah addan ɗum yajede yo Allah addan ɗum yajede yo Allah hande haalata gonga nane tan ko CFA walla ugiye ay kalis ɗum tan haalata nane kalis tan hande jogui gonga kalis tan jogui séria kalis tan hande jogui wi jogui waɗi jogui min tawi wonta jaam séria hande ala doole gonga hande ala doole sarɗi so yaadani e kalis kala hande ko ene yaada e gonga ene yaada e pellital e cuusal yataw kalis ene ɓatti so kalis ɓattaki sale gonga joni joni ñamma leydi ni foti woto hoole bindi maɗa walla jambaragal ma walla cuusal ma walla keewal maɗa jawdi ha mona neɗɗo a fotani bonde neydi cikkama tawa ñamata leydi tawa ala kalis yawat sa boni neydi noon nafanma tan ko taw jungo ma ene yaawi sa haali fenade taw jungo ma ene yaawi kala kaɗa waɗa waddu hen jawdi onon bandiraɓam haalpulaar en ligguɗo e jawdi darte e jawdi moƴƴiniron diine moɗon ko mbaɗɗon ko bonani oɗon jaara jamma e jaloma sikkiɗe oɗon daara jawdi almuɓe hen ɓe gona almuɓe hen foof tinnoɗe mbadde hen métier moɗon keɓon jawdi joom jawɗi enen mbasa homtirde on e diineji moɗon mbasa funtirde on e diineji moɗon mbara lebtude e diineji moɗon woto neɗɗo yaw ko liggotoɓade en dagui
wota neɗɗo yaw meccal onon wonɓe ladde ɓe wonɓe wuro ɓe fof dendagal julɗo fof biyo achadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa achadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ɓiye e miña goɗɗo bawɗo wonde fof hay goto moon woto yaw meccal ngal liggoto ɓaade ene fewna haaji muɗum ɓaade en hokka ɗum suturo bonnata diine muɗum kala meccal ngal mbawɗa liggade bonnata sutura maɗa bonnata ene waɗma sutura bonnata diine ma tirno jaggue ngal ɗon meccal ala ko bonande on haydara on jalti e galleji babiraɓe moɗon on ɗanniɓe hay hunde ɗa ko jafoɗon sowona Allah e nelaɗo ɓuuɗum e doole moɗon jannguɗo hen fof marhaba mo janggata hen kadi fof marhaba hay yawde ɓuuri wasde so jeehi toon kala keɓɗon e ligguey ɓaade ene humta haajuji moɗon liggoɗe woto mbiya on ɓuuri ɗum walla on poti ni walla on jeehiɗo ala woto mbaɗe ɗum de woto mbaɗe ɗum woto mbaɗe ko mbatten ko yawde liggeyaji aɗa jooɗi a daña liggey lebbi e balɗe an kay sa hollama kam ɗo aɗa fina tan jaaha hay sino kada futtine guite aɗa daara coppi guertoɗe walla kala ko mbaɗa wonde jaggu ha daña sutur maɗa mballitoroɗon kadi muñal e molanade on Allah dendagal ɓeeɗo añɓe moɗon onon ɗanniɓe kala gañɗo ɗanniɗo kala gañɗo ɗanniɗo añani ɗanniɗo gonal muɗum kam yo Allah hokku ɗum leppe kañum hande ma e foof yo Allah haɗ on sago muɗum e moɗon gaño ɗanniɓe yo Allah haɗ ɗum sago muɗum e ɗanniɓe gañowo ɗanniɓe gañowo tumaranke yo Allah haɗ ɗum sago muɗum e ɓen ɗon ɗanniɓe bi jahi nabi sallallahu alaihi mbatton hakkille noon e diineji moɗon ɗanniɗo mo ɗannade fof mbatta hakkille e diineji moɗon mbatta hakkille e jaam jodow ɗanniɗo mo ɗannade fof yo Allah waɗa ɗum sutura jooɗi ɓene kadi yo Allah waɗa ɗum suturaji heddiɓe e galleji ɓe yo Allah hokku ɗumen ɗon no guurdi ene poftiri wondiri e diineji muɗumen hakkillaji moɗon e diineji moɗon diine wona no jinmi wona ko jiɗɗon ko mbatton koko Allah yiɗi ko mbatton wona ko mbawɗon ko mbatton koko Allah wi ko mbatton wala ko Allah wi wona ko on mbawa ko joƴƴin toon mbiyon on mbawa ala koko Allah wi ko la yukallifullahu nafsan illa wusaha mbiyon Allah defani fittani ko wawa pen Allah finni on hol bawɗo korka ha on korata oɗon mbawi korka mayi kore wona ɗo joni koye dew mawludu goɗen kore mbaɗon jiiɗa baraji walla on jiiɗa aljanna la yukallifullahu nafsan illa wusaha Allah defata fittandu defata hunde e dow fittandu illa taw fittandu en hattani ko defe e dow muɗum ko wona Allah defani fittandu ko wawa wona defata fittandu ko wawa ala ko Allah defi e fittandu korka wawa neɗɗo so mayi ɗon ko ñalawma goto tan mayat walla mbatta hakkillaji e dow moɗon Allah ha jofte e jamaji moɗon e jumaji moɗon e jumaji moɗon neɗɗo woto woppu galle muɗum walla jiila e dental faya jama walla juma itta kofodel muɗum rewa e hakkude seppeji fi sabilillahi on ko nafigue ko fasigi ha jofte e ñalal juma yalade e nder jama en harmi yelanade kala ko mbawɗa yelanade e nder jama en harmi jama wona pour yelanede wa aleykum salam wa rahmatullah yelanade jama yalade e nder jama en harmi kala ko wawi wonde so haada e jaggeteyo so jama fewnteyo so hôpital fewnte e so maɗo foof yeɗa ɗum e nder jama en harmi so ɗon jogui ko kalɗon oɗon jalno mayɗo oɗon jalno wuuro oɗon jalno donkuɗo jalte jama ka jalte kalon toon walla kalon almami guiɗa e juulani guila so a juula ha won miskino ari ɗo de wonko darda enen darda Allah an almami noon so tawi a juuri a gayni kaala ko ɓe mbima ko won donkuɗo ari ɗo won ñawɗo ari ɗo walla won sharif ari ɗo enen darda ko Allah wawri julde ɗum kay ene sella son juuli ha on gayni farilla moɗon gasi fammataɓa kono farilla fuɗɗaka saka gasani yimɓe ene jooɗi ene paadi almami ha ara an haldu haman naseru ƴetta kufanil maɗa
walla cawgel maɗa aɗa feccita e hakkude sappeji yimɓe hakkude dukuyawo e dukurawo a hulani Allah hersani an wona ɗum adduma Allah waɗinema aɗa ko yaade jama Allah waɗima aɗa ko jagude sadak mi namdi wona dimbude koye kam duuɗaɗe ni mbimi beele Allah waɗɗine makko ko tottude farilla o walla ko jaggude basel ngel ɓi joni ko jaggata basel ngel ko mare kanko mo yiiɗa aljanna no yimɓe jiiɗiri o jotta ko dengota koye leydi omo rewa Allah kanko ne yeewe ko mbatton e nder jamaji e ko jamaji ko yeewe ko mbatton e nder jamaji e jamaji o yananade e nder jama en har mi kala ko wawi bonde so jama mahete so ɗo mayɓe mbatte o kadi mede morgo mayre ana animi haalano yaaya morgo e morade fof ono hen toon a faami kala ko wawi wonade ayiɓa kala ko woni e nder kala ko waɗa e nder jama caggal tan wona zicrullahi e golle ɗe Allah wiiɗe waman alami mana masajidallahi an yuzkara fi hasbuhu ɓuri hewde bakkatuji fof ko kaɗowo yimɓe ɓamtude daaɗe muɗumen e nder jama zicroɓe e nder jama won kam ne heewi bakkatuji zicruji ɗi ko ɗum jamaji ɗi mara so noddini kam ha gayni goɗɗo so ari wi ɗum noddin ko waye fellitina ha salla e gurnugol ngol neɗɗo ɗon kadi wona tan almami darima tan mbi allahu akbar ashhadu an la ilaha illallah walla yi almami ala wona noon ko almami jogui almami waɗira ko yo ardo ko kañum e mirta kañum jogui foof ma daro ha gayna so fondi sappeji o fondani sappeji ha dara ɓe bisimilla so faltake no mbiya tan bisimilla ɓaade ala on toɗɗaki bilali ene woodi so wi bisimilla mbaɗo fof wuuro kañum haali so ɗon jogui bilali noon noddinɗo mo mbaɗɗon bilal o ko kañum wurnata so tawi an a wurni a yamiraka wala budde almami o so tawi ko ƴaƴ walla kaqqil gufde yimɓeɓe sa timmini tan wiya goɗɗo wurnu ma jomum kam andu ko waɗi ko fewani so nani mbamata kalna ɗum saabu almami kañum ne wiyata bisimilla nde taw yimɓe fof pewnitima an so woni bisimilla on hakto on ñitto on mofta kalisal muɗum on ñi portable muɗum allahu akbar keyda ɗum haqqille mo ha jiita ñiɓta portable muɗum ha jiita hay darno gandon ne kadi so tawi on gari e jammaji hewɗon juuɗe so tawi ko ɗo dariɗa cakkuɗa ɗo so tawi julde nde darnama ɗon sappo ngol tawi ma ɗon woto dirtu darɗo dariɗa ɗo jokkoɗa e sappo he ɓaade ka cakkannoɗo so tawi noon kadi on juuli ha on cilmini on gayni gori ɗiɗo goɗo aɗiɗi fawde ala ko taɓorɗa yimɓe fawɗon ɗo juulɗa tan mbiɗa assalamu aleykum saɗa allahumma salam walla sa waɗani wiyama assalamu aleykum yimɓe nde wima gayni aɗa yiiɗi fawde fawɗo dariɗa ɗo saɗiɗi jaam goto jehowɗo jaɓɓa yimɓe ala ala hen mbaɗa ɗo dariɗa juuɗa farilla mbaɗa ko poɗa ɗon walla salli kotaji on ɗo dariɗa mbiɗa assalamu aleykum kucciɗa yalla farilla ha gaynoɗa ɗo ɗon kay ɓuuri welde fawde kono yaade oɗon jaɓɓa yimɓe oɗon beera yimɓe walla oɗon beera yimɓe oɗon gara sarde so tawi a soynima ɓaade a sowa juul a soynima paɗa nokku nana yeeso to famata ba aɗa wawi yaade sa yettima memra jomum seese ɓenna tawa a ŋuccani walla a yaɓɓani saabu goto arino e nder jama nelaɗo sa sallam ene hulɓina omo taaɓo yimɓe omo ara o weeti yeeso nelaɗo sa sallam silmini haalde koye makko wi an mata arani jama o wimi ari kay a yiyanimi o wimi yi kay ne taɓorɗa yimɓe ɗe a lorli a tooñi mi yinde taɓorɗa yimɓe ɗe a lorli a tooñi wonon ne aroɓe ɓene ala ko taɓorɗo yimɓe ha neɗɗo wi heeti yeeso sappo yeeso ene waɗi baraji sa lorlani gara law sa wonala tigui woto yettono aɗa gannu yimɓe tan waɗe hankkadi seeremɓe wona hen mbatten ceerno ari ɗacce lawol ɗaccela min ɗaccat ko waɗi ceerno arde merde yo ceerno jooɗo galle mumen e moyata waru mum Allah ɗumen waɗi ni wattini ha allahu akbar ceele lawol fo selte mbaɗon Allah darata onon ko Allah daran ɗo
yala dari adu shiri ala biya ya selawu sa selawu pada maro la ndar sa ndaro de ado ndari don do jiddo ko hebode yeso fo ar law nam so salima nangondire bale be modon nyara wona mar law godum ala hen ha neddo felda ona dum nam so cele law emin dari emin kucira lemin cel law to wonna walla jodan wala kursil mudum kefere Allah akbar hankere a cela on gola a celawul bedon ko yon daw lawul nam wala a celawul mbatti hakkillaji onon aroɓe julde ɓe ko onon jogii gueɗe ɗe ko ɓuri hen hewde ko onon jogii ko onon pewnodirta koye moɗon ɗayre wattede ha yette almami nde calɗo e nden kala ɗayre walla fuyre wattede ha almami ha yetto almami wonno heɓɓe caggal ɓe so jomum wiyen dirta keton ɗum calɗe wona dugdude wona haydara kono kolle ɗum komona kon belaka a ari a tawi min dari min oɗo min dari goto hen fof ne dari aɗa weña min ɗaccani hoto gonɗa walla ari guellaw min birtima minen fof ko ɗo min tawma e jama ɗo min tawma hande ma jooɗi aɗa saral ma gulol garwe ɗimgol jooɗoy to mbaɗa ɗon jogortaw sa heeɓi to e fungude jama sa ari law e sa ari beete fof aɗa acci ha almami yettima darima yimɓe Allah ko warala akbar gummaɗa tan fi aɗa hafto aɗa ñitto aɗa yiyete kursil maɗa faruji maɗa ɗi Allah bonni aɗa wiya aɗa yaw e gummaki nam mbatta dewal Allah wona fijirde wona tawi jama ko suudu Allah mbo poti hen wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahadan wa anna al masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ko jamaaji julɓe ɗi mbiya sanam noddetake ɗon wona pour ɗum ɗo ko jamaate jeyanen koɓe walla wahabi en koɓe ala wona toon yaari jama fof ko Allah tan noddete ɗon jama noddete ko Allah fof ene dagui julde jama noon mbaɗaka sanam ala kadi ne gandon so tawi almami darima habbiri kala ɗo beeleɗa addato kabbira ɓaade ka daɗaɗo habbirango sa ari a tawi almami habbiri kala ɗo ɓe yeeso mum e caggal muɗum e sawda ɗum fof habbir ɓaade ka daɗaɗo sari noon ɓaade ka daɗaɗo adata ko almami e tawi a sawnata ɗum kadi e tawi ketta ko caggal muɗum a tawi no almami Allahu akbar aɗa aranno aɗa huule waɗa daɗere darde walla ko nandi hen ɗo dariɗa ɗon ɗo nokkuma wonɗo hay so forani e sappo e jee habbir ɗon juula ɗon so tawi kadi ari kadi a tawi balsuyɗe ɓitti ko almami goto nana habbiri gayni habbir sawdu muɗum sawda ɗum juulɗon a fami yaade noon ha mbidema noon so tawi yimɓe kabbiri almami nana to sappeji darima ko tati walla ko nayyi mbiya a feccita hakkude sappeji he aɗa feccita ko almami woni funnangue ko mihrabo woni funnangue almami woni funnangue hakkude mihrabo o e caggal jama to ɗo kala ɗo jiiɗa rewat ɗon hakkude mihrabo e funnangue jama o ɗo ganduɗa hay goto rewata almami so darima wi Allahu akbar sappeji ɗiɗi tati nayyi ari naati jama ka ɗo bedda foof feccit yes darimɓe wona ka almami bodde eyyi bana so almami darima so tawino kadi almami kadi hankkadi ummima ɗon hankkadi ko qibla mihrabo kañum tan woni funnangue a feccitta kadi an garɗo joni joni hakkude dariɗo ene juula hayso almami ala ɗon hakkude muɗum mihrabo caggal tan ƴeew mintaji ɓoɗi eyyi min taƴi ha joni eɗe keddi machallah caggal nde ketɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sylla eyyi ceerno aɗa andi jama ɗi mbaɗi ko juɓɓuɗi a wawa arde tan jama ma meeɗani julde gara tan daroɗa to yimɓe darotoɗo mbiyaɗa juula soɓe gari soɓe kalnima mbiyaɗa mettina taw jama waɗi ko haldani dow ko noon koye mbimi jama waɗi ko juɓɓuɗi mbeɗa ko yaha haldani dow eyyi jama waɗi ko juɓɓuɗi awa julde jama ma anda gara tan mbiya aɗa daro nokku mo ganduɗa hoorema tawa fotani darade hen an sa ari moggino nokku tan ha ganda no hunde nde yaari nde mbawa rentude e dental ngal kono arde tan ullude no lengo waɗanni kadi mi famani ko kalɗa ko ala mi famani ko kalɗa ko reftu hen
mbimi jama'i ɗi mbaɗi ko juɓɓuɗi jamaaji ɗi eyi mbaɗi ko juɓɓuɗi ene waɗi almami ene waɗi na'imu ene waɗi toppitiɓe affaire jama o anne sa ari ka koɗo walla ka garɗo tan aɗa juula aɗa ɓenna ene waɗi tan nokku mo garɗa poɗɗa wonde ɗo daroɗa tawa daraki safu gaɗano to almami ɓe gonat ɗo woni yimɓe aɗa haalna ɓe mbiya mare wona almasajida lillahi taw wona noon tawɗa ko jama o yimɓe darni ɗum eyi ɗum kam a jabanima hoorema walla haala fawtata e ɗum ak fawtata e ɗum ko gandumi ko jama kam ko waɗi juɓɓudi fof Allah kam waɗino juɓɓudi muɗum ne sallam waɗino juɓɓudi muɗum en kaalima taw famani pular tan an tappular ɓaade wima so tawi aɗa yiiɗi heede almami ya ar law aɗa yiiɗi heede sappo yeeso ya ar law mi haalino kadi lelkintoɗo walla maykintoɗo kadi ha sappo e dare ha gasa so ɗo wertude sajjade ni e nder jama e hoore muɗum ko bida waɗaka barke saka wiye ɗo ko kaari dartoɗo ɗa ko kaari dartoɗo ala wiya jangga tan walla anda so tawi almami darima ko yo anduɓe ndew e muɗum hande noon wona anduɓe ndewata e muɗum ndewata e muɗum ko CFA walla ugiye ko kulɗon Allah fof so tawi almami ɗumen on lemima on jiiɗo hen joni gon CME ganata tan ko palla mum ɗi foti ana ka sarkuli donc aɗa suusi mi jiya CME ganata mbasaɗa cendu place haal gonga haal o ɓenna kay haal ala o ɓenata o ɓennatade eyi o ɓennadi omo fon mbiyatama ko darɗo wona ko noon mbiyatama Allah ko caggal ene selli de ɗum kam haala komin woni mo sellani ko karantuma fof ene selli gasi aɗa ɗo joni maire nare mbasa dar ɗum ni kono seme ala wona goon hay almami o dira law hay almami kañum telem hay salamu aleykum boy ene ri jejjiti ni wona ko julde jama ko rabɓe ɗe qissa ko jeeyene e jaam gaare e law keɓon palasuji moɗon law neɗɗo mo anda juɓɓudi e ganduɗo juɓɓudi fof juɓɓudi ko gotiri e jamaji he jamaji aduna o fof ko juɓɓudi gotiri almami tan ardo ene jogui rewoɓe hen kono aroɓe noon guila law berta sajjaduji ɗo ko place kaari ɗo nelaɗo sa sallam hay sajjade wotere wertatake e jama mum wertano juulan noon koye leydi ɗiɗo tappiji ko bida ko dukoton waɗi ni wattini fof sappi sajjaduji ɓuuri wonde bida sajjaduji ɗi ko bida wonno ha hande kay non sallam juuɗanno koye ceenal galle makko noon mo jultono leeso ɗiɗo lampaji leeroji ko bida saabu ko Tamim ibn Adine dari won fuɗɗi wadde fitirlo e jama annabi sa sallam ko ɗannotono ko gorko joɗɗo jontaɗo nde yama kano nde niɓɓi kanko yii toon ko farisan turguel bisimilla turkiyankoɓe farisiyankoɓe ɓen kañum men pinani aduna law ne mbaɗa fitirloji ko wayno botilaji walla cartalaji tan mbaɗa hen fitirlo tan walla tekkere kanko ne ndeno ari o waɗi ɗum e jama Madina Tamim wona ɗino daari ko on fami kono amma kam ƴettu to ɗiɗo tappiji tan walla sajjudu tan ɗo minen to funnaki to ari gurol no worno yeeso taw ko sajjuduji min mbatta hen taw en mbaɗa addaki ɗum ko bida waɗaka barke ɗum woni o annal masajiri lahi fala tadu ma la yatan jiida e palace uji he ɗum ko wiide ko kaari ardoto kaari ko bam ardoto yataw a jangguide walla kaari ko ceere muɗum ardoto yataw a daɗi cormade walla aɗa wawi julde hande aɗa yiya temedere almami hay hunde ala ko andi aɗa humo mbini en ardi taw darɓe ene goodi kuma majjuɗo noon mo wawa sarde e julde ardorto ganduɗo julde tan yataw koye sarde taw ganduɗo julde o kañum wimo yo yaah so bonni fewntanamo kaari daɗi kaari walla kaari waɗni walla kaari janggani yataw de ko daɗɗomo o ko kañum wimo yo yaah yimɓe fof potta gandat nabi sallam kadi ya ummul qawmu aqra'uhum li kitabillahi ya ummul qawmu afdaluhum kongo ɗiɗo fof ngari yo ardo yimɓe ɓurɗo wawde deftere Allah nde yo ardo yimɓe kadi ɓurɗo yimɓe ɓurɗoɓe e askoji ummul qawmu aqra'uhum li kitabillahi ya ummul qawmu afdaluhum l'imam ibnul qasim radiallahu taala anhu
ونام الإمام مالك وهي عن بدا يا أم القوم أقرأهم لكتاب الله يا أم القوم أفضلهم لكتاب الله كدي وفي أي وقد يقرأ من لا نعم مالك دي ومن لا ومن لا يحسن حاله أنا جانغ فاسقي جول سو موي بي ñamo biriba e be ngala sefa نعم on fo mbaɗa ko barka gadnira tan ko pour en jogui kalis ni foti nani so tawi ɗeɗo gueɗe fof lutti an ka jangguɗo kono o an jangguine o almudo ma aɗa jangguine ɗum mbaɗa ɗum yo ardu julma ene wona so foti ɗum ko hen wayno leydi ko maɗa wona ɗumam binde kadi garɗa an a anda hen hay hunde tawɗa o hen ardi jagde mum selli sellani rew e makko tan sa celmini jaaha celluda julde ma gacca jabbuɗo fami ɗum woni annal masajidi llahi fala tadu ma la yahda a tawi almami nani e daari ene juula khilafan ko julɗa ko ɓoppu jamburu rew e muɗum sa selmini mbaɗa ko ganduɗa ko jeeɗa onon wonɓe caggal ladiji ɓenen kono mbiyan oɗon keewi ɓerdade namde moɗon ɓeede ene juula ko ni mbaɗata ɓeene juula ko kamɓe mbaɗi an wanno mbattani tan so abba gayni julde wanno mbattani gacca jambude so tawi wona aɗa hurti hoorema walla aɗa yawi hoore maɗa an a jibinama ga e diine a selli nawma toon ko dartude kalis wona dartude diine nawma toon wona dartude diine nawma toon de nawma toon ko dartude ko ni ko soññata ko jaam kalis aɗon dartude jaam woni kalis siftore hen kono ƴeftude batayel walla kaalayel ñande aljumayi ñande dimanche samedi fof ko mere fof ko haram waɗa ko barke nelaɗo sallallah alih w sallam wi man sa'ala fil masjidi fahrimuhu kala ñaaguiɗo e nder jama kaɗeyemo sagaɗo de yimne basel maɗa tawa neɗɗo en turi en sujja paada ha gayna walla pelta yeeso muɗum saka medɗo ɗum kalisel maɗa ad wurtama cet e nder jamaɗa han te aɗa andi ɓamtude sawtowol muɗum e nder jama kono ko faati Allah ko haram son teskitiɓe kamɓe yaltoɓe e nder jamaji ɓe maydata e anoraji hay goto ɓe mayta e anore julɗo yeweɓe ko peccita e jeeso julɓe he ko e koɓe kaljinta julɓe he ko neɗɗo e moɗon fof bawɗe teskade neɗɗo ko jaggowo kon ɗo mbatta e nder jama ƴeewe mum numéro am 46 85 49 80 mbimi kala jaggowo ɗiɗo sadakuji e nder jamaji mayta e annora mayta e limanagal son jii joomum numéro am mbimi 46 85 49 80 47 13 86 04 whatsapp e appel fof foti rokkirani on numéro jaam ɗi oɗon pijira walla oɗon nadda oɗon namde goɗɗo ala sa yi oɗon kulle namdade walla on kulle noddude mere ma fani almami mere mo fani almami mata ko kalda ko moƴƴani mata wona ko kalmi ko jaboɗa walla ɓe jiɗɗa jaɓade mi noddata ko mo ndeno ƴettomi iko mbaɗɗa mine mata ƴettoy gonɗa ko hunde kamɓe ala fof minne ko ganduɗa sala ƴettoy salamu aleykum tan mi ƴettoma walla mi salli gam boni tan mi ƴetta ala wona gonga bone woni koye mon on pen heftina woyi somani jaam mi susa ƴettudemo mi susa noddudemo walla mi susa namdademo koni o way koni o waɗi humpete gomdam kayni weɓe noddu tan kaala jaam noddu calmina ƴaw somi salmintako noddu namda ƴaw somi jabota ala wona ko mbatton ko gati hakkillaji moƴƴi o ko mbatton ko enen fof ko haala Allah en ɗum tan kalten jiɗɗen kadi ko Allah jiɗɗen kadi ko diine minne kadi goppata haaju jaam fof mbaɗa fuccita e moɗon mbaɗa haalda e moɗon jomum rutto ene noddan mi jandire ɗum wadde taw wona taw ko waɗi koko lawol ko min haali sa namdi mamami mi jaɓa no poɗɗa namdorade mi jaboroma noon ko kalɗa ko de mi famani mi reftanma hen woto yam noon mi nani to mi nani ko ala an ka wi kam ko mbiɗa ko tel wima mbimi ko tel ɓe mbiya kam min de wona noon pamir noon walla mi nanorade noon ha kumpirɗo ha laaɓa so tawi mi haalnima noon kadi ko fewnitake ma hen mbiya ala wona ni jiɗir noon kono mamin kam mi haalni on jamma mi haalni on ñallo mi haalni on subaka mi haalni on kikiɗe jaam woni koto ceerno mamou liiji he toon jaam dañoto ko jiɗɗon ko kadi ko toon dañoto min ga am ga ko haaɗi haɗa wona barja de ɗo gaddirɗa fof kono tittirtumaɓe jamaji moɗon e jumaji moɗon saka ñande aljuma yimɓe ene ndendi e oɗo ñalawma tedduɗo ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati
fas'aw ila zikrillah wa zarul bay' wiyaɓe kay woppo jeeygu te ko ɗum woni gurdam neɗɗo ko jeeygu weli fof woppu ko jeeygu weli fof woppu sari jam zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun ɗum ɓuri moƴƴude moɗo Seydina Ousmane ibn Affan wonnon kanko commerce ko jeeyowo kadi ko notaɗo en jeeygu he Allah ne waɗimo hen sutura no feewi e zaman Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu ande kanko hecci Seydina Umar duuɓi 6 kanko Seydina Ousmane duuɓi 6 o hecci Seydina Umar wona khilafagal ngal ala duuɓi 6 Seydina Umar Allah waɗi o naati jama hawre Seydina Ousmane Seydina Umar en khutbina wima ayyatu sa'atin hazi hol heure o wine laaɗo mi tinani hanan mi noddinago salligimi Seydina Umar wi jam salligi keɓal haal Seydina Ousmane en andi lotagal juma ko sunna Seydina Umar en ko wi onani noddinago tan salligimo o ari woto yimɓe cikkude lota nde ko farilla walla ko sunna tan tengtuɗo ala wona noon o wi mi seranta hanan mi noddinago calligimi garmi Seydina Umar no wimo nanɗa noddinago tan garɗa e heñade alotaki o wi mi salligi tan sindu ko wajibi walla sunna tengtuɗo wonno Seydina Umar wi wiyatamo ko rutto e tawno Seydina Umar wiyanimo rutto lotoyo feldani moye ɗum aɗa andi kay Seydina Ousmane no wayni so woppi jeeygu wotima e noddunago ko amiral muminina an aɗa jogui biti kolomil maɗa aɗa yeeyoya donka notade jama hay askude askata annene musibba maɗa foof ala ko jiɗɗa tan so wona aljuma tan anda ko aljuma ƴetta batayel maɗa aɗa rawa sappeji fi sabilillah sallam kala ñaaguiɗo e jama kaɗe ɗum kono on mbawa woppude ko Haalpulaar en mbiyatno ko toroɓe ɓe mbiyatno jumol ngol ko toroɓe gowi buuɗi e kosam gonta woppu nden ko buuɗi yimɓe cakkortono naati jangde walla inɗeji mbi noon toroɓe gowi buuɗi e kosam gonta woppu aljuma kala gadde sadak ha ba hendimbo sa namirata may ɓe mbiyani fulɓe de mbiyani wayluɓe de ala ɓe mbi ko toroɓe noon ko jangguɓe nam ɗeɗo bayɗe jeeta ɗe jaynani jamɗe ɓooyi ñamde riba ala fo ɗo ɓe ñamrata ɗum ɗo so tawi neɗɗo ne ente mana ko ɗum ɗo addata addane mbuɗi so neɗɗo naata jangde mbuɗi mo waɗnaka mbuɗi gore mbaɗa wata ɓurani ka wona doɗɗerema ono toroɓe buuɗal gawri taw ko muudo no fof no waɗe mbuudu gawri naatawo jangde ceerno innowo waɗne buuɗeje ɓutte ene wona libar mata kam fare so lawto fare o wiyama naggam mat ɗum kam yonata funti nden seremɓe nden ɓe hande ɓe kay kam kañumen ko suguñaɓe tan gadde koyngal almami gadde gueƴo e bon jam ɓeɗo kayen kadi ya woyli mumen tan kay haaltaki toroɓe gowi buuɗi e kosam gonta o puɗɗi buuɗi on isa on kawrani wona minen mi kawri hen hayso cukalel naata jangde waɗne buuɗal manggal funti hen mbuuɗu ɓe binda hen seeɗa andani ko binda hen ko binda hen mbiya mbaddane mo hen kosam so yeehi o ñaama haqqilo la ilaha illallah bandiraɓe ko ɓeɗe toroɓe poori a faami ala kullin kam yalade tan e nder jamma kam ko ene harmi tan mullagan son jaaɓi ene harmi son calima ene harmi so won joguiɗo haaju e jama almami waɗira e nder jama ko ha hullite kabaruji ene maaji ilal imamu li atam almamu waɗira ko ha arto e dendagal fuuji fof paaɗe e dewal Allah so hunde ari a dañi koɗoma ko almudo walla ko sérif walla goɗɗo halan almami guilimi juulani wonani kadi ɗaccu tan ha yimɓe cilmina hankadi ɓato almami ɓaɗa ñung tan ɓuuƴi aɗa kuudi tan ande mbaɗa dañi koɗo fatu faddu almami guila nanata
Seydina Umar en Seydina Ousmane Nelaɗo sallam ɓen joni so tawi en garanno e jamaji he so neɗɗo ene jogui haaju faddoytoɓe guila ɓe natani nam yogga e mabɓe ene kabrudere taw hankkadi Bilal darni ɓurnago walla ko sappeji poti ha yetto wiya amiral muminin o sappeji pondama taw en heeɗi jomni haala ɗum ko tindi ko ya faddoyo almami guila natata so almami naati jamma hankkadi fof taaƴi on kaɗata asbab fof e tokunade en noon Nelaɗo sallam ida dakhala ahadakumul masjid fala yajlisanna hatta yarka nam so neɗɗo naati jama woto jooɗo ha rukuya yatawde aɗa jogui no nokkuirɗa tarde gadano yatawa tawani farilla ene darana nam sa tawi farilla ene darana julde farilla ene darana allahu akbar hayya ala salat falah jooɗo yiyat jokko e sappe kono mbiyaɗo waɗa tugumu goori ala Nelaɗo sallam koy ko yamirma ko yamirma ko yimma kene yiiɗa tawɗa koko Allah yamiri farilla baɗiɗo e hoore maɗa so tawi on battino neɗɗo naati jama rukujani walla haɗum oɗon lorla hen yimɓe walla ko nandi hen ɗum ɗon hoko nafata nam yataw de baktu mum ene woodi no jurduɗa saɗa yiiɗi rukujude aɗa law sa wona seytane aɗa law sa wona nafique aɗa law a haalnama guila ne julɗa fajiri sa yeehi jama ko dañata sa yeehi juma ko dañata sa adima e juma ko dañata nam an gummoɗa toon nafigago ma e fas kefrago maɗa an ka nafiga an acca ha Allah akbar an gaɗi duñaɓe gaɗa rukuja nden julde won te aɗa andi sohlinde julɗe ne harmi ko wayno joni sappeji daro kadi ha gasa yimɓe daro ene juula an ñamtuɗa to gara a ala ɗo dariɗa mbiyaɗo ɓitta hakkude yimɓe o wiyeɗo ma falon oɗo solo mbiyaɗo fooda neɗɗo goɗɗo oɗo takkodira haram kala kene sohlina neɗɗo e julde muɗum ene harmi mo poɗɗa o de kam wiyata sohlani aɗa wiya sohlini on mbimo poɗɗa o aɗa wiya sohlini on aɗa wiya sohlinani on gacce ko mbaɗa sa tawi jama heewi daro ma goɗɗo ara man salla halfa sufufi batalat salatuhu wiya ko so neɗɗo juuɗi caggal sappeji ɓaade ko o tawi ɗo ala julde woni ko tawi ɗo ari gila tan yimɓe nder en mbaɗa sappeji omo jooɗi gar o ɓeydo yattiri caggal ɓayde o anda almami rewmo ñamade walla ko ñamama o rewa yaltuta ha sappeji kiɓe o wiya kanko ne to Allah o juulani o juulani so tawi a amdima a woppi sappeji ɗi a amdima a tawi guila nde potata fotade muɗumen ha yimɓe darima wona garɗo noon tawɗa sappeji keewi dariɗa wonko julde mum salla kala haysuma kala ɗo natirɗa jama ɓa tan a tawi takbiramo yimɓe nane julde han kadi gasi hayso to e gonda aɗana haala almami kabbirali mum aɗa yiya ɗum harbir to gonɗa to woɗɗudema almami nde hattata julde ma nde sellude wasdema kadi daraje e sappeji kay haɗata julde ma nde sellude ɓaadi a amdaki e dow ɗum Nelaɗo sallam man sa'ala fil masjid fa harmuhu kala ñaari o jama kala ɗum fa harimuhu ɓe kisirra man sa'ala fil masjidi fahrumuhu kala jeenuɗo kadi e nder jama guiɗo Allah koccan ɗum ɗo portable am walla montoire am walla kurta mbiyen wota Allah hulɗin ɓeɗo gueɗe fof nani goɗɗiti ɗo haalde cagarte e nder jama e juma goɗɗiti haalde cagarte e nder jamaji e jumaji saka noon jeygal cukalel ne majji walla ɗum ɗo ne majji e nder jama walla hande kilo yaay boy ko naggam walla kilo tew ko naggam aha mi heeɓi on audio yimɓe daari e nder jama ene kaala guure dande ma e ɗe sa ɓenni sadel guure dewɗe hen nde mbiyata ko ngo walla ngo eɓe gandi mbaɗande ƴewtan yeenude kilo liɗɗi e nder jama mi anda ko seereɓe ɓe goni ɗayɓe mi anda ko seereɓe ɓe kulɓe mi anda ko kamɓe goni fuuyɓe e nder jama kilo liɗɗi ko naggam so tawi ko liɗɗi gueƴi ko naggam mbaɗa heeɗi kay soto mbaɗnodda ɗum aɗa andi kay kam ɗum ɗo kam so tawi kam seereɓe ɓe ene tawa kalani hen kuugal aɗa andi seereɓe ɓe belsidi haaɓe gadni eɗo majjere bonde e nder jamaji seereɓe ɓe belsidi
walla taw ɗamini walla kulɓe haɓe gaddi nde ɗo majjere nder jama dewal Allah eko heddi ko wona gotum micro ji moɗon so tawi oɗon jiiɗi yeynude mbaɗe galleji moɗon oɗon jogui jeunesse oɗon jogui jonguroji ko fate wuuro mbaɗe toon jammaji mum kala mo mayiɗo muɗum ma yo faggal galle jonguro kala majjiraɗo hunde yo fa galle jonguro kono wona e nder jamma jama watte tan ko hayya ala salat hayya ala fala gare e malal gare e daɗal so tawi wonani kadi e nder jammaji he so tawi koye dente goɗɗe walla ko nandi hen an a ari a tawi yimɓe nan jooɗi e nder jamma saɗa noddina wuccino bowal to wona wonɓe e nder jamma ɓe kay noddata arde naata ha e nder jamma allahu akbar ngo noddata a tawi ɓeɗo gadima walla sa ari aɗa noddina fa caggal jama noddina toon noddinta ko pour woɗɓe an wi hayya ala sala hayya alal fala mo tawɗa ne jooɗi ko mbiyata ɗum ƴeewe ko mbatton ko e noddinare moɗon ɗi kadi ɓuuri moƴƴude e noddinowo ko celluɗo dande belɗo dande celluɗo dande belɗo dande kono noddinowo a ɗeɓɓata famde hayko haalata oɗon jiya ɓe poɗata ha guila ɗo tan ha yetto heddo bellaɓe ɓe ashhadu anna muhammadara nanɗo e kayiɗi ɓe kadi allahu akbar ɗi fooɗa ɗum ɗo fof noon ceeramɓe anduɓe cili tan e joomum sene weela nana ko noddata ko sellani sene metta nana ko noddata ko sellani mi foti gata ko min tawi moƴƴini yo so bonni yo an kam muñ tan muɗa munko yeeɗ accu jambur saɗa fewni tan e julde yiyata ko ganɗo mo ganduɗa gardiɗo moɗo nandira mbiya ɗum subhanallah mo suusɗa wiide subhanallah ma suusa ɗacca ɗum sa selmini jaaha juula hol coyi ɗum neɗɗo maske kawase o maske noppi o maske waari o juuli e lone fof haaju ma ala hen ɓaade ko o almami rew e makko ɓaade an a anda so silmini jaaha an mbaɗa ko ganduɗa ko ɗum ganduɓe ɗum ceerno Issa jeynan ɗum goɗɗo so tawi ene goodi caggal keɗɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Sélé e ceerno namde ɗiɗi goɗɗe nan ɗo ene waɗi yimɓe kadi so gayni juulde tan ɓe calmodira ɓe gona e salmodirde ni ene waɗi yimɓe kadi aroɓe kadi jiiyani jogi coursaji hayso almami waɗi takbiraɗo tan course eɓe nanggue junggo soɓe tuurima ɓe gummi tan ɓe sowi juuɗe kadi ɓe jooɗa hen eyi waleykum salam namdal ma gandal kam salmodirde caggal salminde almami nde ko bida son mbatti ɗum sunna tan harmi ɗum jaka e julde he ko nder julde nde wona koyɗe de wona koye juuɗe wona ko ɗum wimata wona ko juuɗe wima i wonko mbiyata goɗɗum so almami assalamu aleykum yimɓe gayni waɗoɓe allahumma salam mbaɗi duwama gasi ɓe mbattaɓe kañumen mbiyata assalamu aleykum aɗa ko neɗɗo juuɗe nande haram waɗaka barke wona e julde he jeeya saɗa salmodira e neɗɗo accu ha almami ummoɗo joori ɗo tonguiti on jon so leeli ummade an kam mbaɗi ko assalamu aleykum wonno jaaha bolol maɗa mosta jaaha gaynude julde nde yejjita ko ɓuuri moƴƴude e sunnaji ko ɗum kam koye fasigago e malki seeɗa saabu so tawi nelaɗo sallam yamiri so tawi neɗɗo salmini caggal allahumma anta salam walla ko subhanallahi walhamdulillah baqiyatu salati ko mbiyetan ko an almami wi assalamu aleykum kafet no ngeloba ndindoma de a waɗan hay subhanallahi walhamdulillahi la ilaha anda ko gonɗa allahumma anta salam no mbiyeɗa ko ya wat sa cuuɗo wat sa piñino wat ɗeɗo gueɗe fof ala ko mbatta masala goɗɗo annabi sallam wi abidharil ghafari so tawi a silmini julde woto yejjid wiide allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik an ɗum ɗo fof ala ko mbaɗɗa almami assalamu aleykum tan guita mbayno lawaɗi lamɗam ni tan ya jomumen ndegodiri ele waɗoɓe ada kabine ele ɓe deri mumen dogi waɗa ko barke jooɗo mbaɗ baguiyatu salaire saɗa allahumma anta salam mbaɗ baguiyatu salaire kam mata ko ɗum affaire annaɗo sallam yamiran ɗum walla so tawi yimɓe mbaɗi kala hen ko mbawi wadde sikkude noon salmodirde koye julde jaala jeeyaka e juldede salmodirgol caggal julde jeeyaka hen jalte boowal calmodiron aljuma ko woni aljuma foof ɗum ala hen hande ala hen janggo
masala goɗɗo holmo mbinoɗa dillinde kurus e dillinde waare e dillinde kaala e wadde foto fof ko haram waɗaka barke neɗɗo wiya ko sene juula haydara woto sohlin ɗum a wawi wiide a wawata a wawi wiyede wona nafiki ma jaala allahu li rajulin min qalbayni fi jawfihi neɗɗo jogoto rangude ɓerde wotere haqqille mum huccete e Allah gotol a wawa jogade kursu ma aɗa heeɗo ko almami julnata ɓaade a waɗa an julnata aɗa heeɗo ko almami janggata aɗa heeɗo sami allahu liman aɗa rewa e muɗum aɗa waɗa ga kepere ko noddata toon mbimi kepere kepere ko noddata toon badde aɗum ko haram yo wuccino waɗa kurusel makko e poche hay kurus ni gonɗo e poche ittudema tan mbaɗa yeeso maɗa julta ɗo waɗa ko barke ko haram ala nanude jungngo muɗum ni e poche yaltina kurus waɗa pay ko haram mbimi waɗa ko barke gacce kursaji ɗe pusuji son cilmini ƴetto kursaji moɗon kala kene sukli ene juulɗo e nder julde muɗum en harmi mbaɗa ko barke ɗum gandu ɓe namdal maɗa yafuɗa machallah ɗo laaɓi ceer eɗen garta hen kadi oɗo ko Ibrahima Won oyo woni ko Belgique oy kanko de ceerno société mo woni o somo monta tawata ko julgol salatu yontaji so nde yettoyto société ko nden woni waktu o yettoto kono wawa julde mo rutito galle kikiɗe o julta waktuji ɗi tati ɓinno ɗo toon ɗi ɗum ne kadi o wi holɗum no sellirta no mbiɗamo Ibrahima Won to jeeya Belgique o yomu Allah may taw ko aljanna woni o waɗa ko barke o waɗa ko barke Allah waɗani hen barke so wawi fof funtuware makko Allah ko wiyata tan ko ɗum Allah wondaka société de Allah wondaka patron de Allah wondaka salaire de Allah wonda tan ko wi ko yarew ɗum nala sallam feññino ya toppito waktu o sallu salata li awwali waqtiha li waqtiha yani awwali waqtiha kala jeebiɗo ha julde ɓenni ene amdi ene selli ene wi keng faqad kafara a diwa ɗon kay ala ko hunde yaji ko ɗum yaji wadde jahannama yaji ko wonde Allah e Belgique naji walla goɗɗum e goɗɗum no toppitori liggey makko no yo toppitono waktu Allah Allah ne farle e makko ko nden o andano société omo andi noon liggey tubak walla ko Allah farle e makko koye ɓuuri waɗade kala kay liggey mo ene sohlinima hakkude maɗa e Allah ko haram so liggey o ni ko karmuɗo e dow makko konko ma dama kay waktu o ko ɗum wuppiri waktu o liggey o no harmi makko ko ñaami hen fof ko jahannama dolete ya kalnama anani numéro am 46 85 49 80 Ibrahima numéro am 46 85 49 80 Isa yetti namdal ma yettini 47 13 86 04 anani koye haram gonɗa rendinde ala hen rendin an balle ma tati ƴewata sekerake walla wuccin malet rendin mbasa dawde aɗa juula ha patron ma wima ko mbiya gonɗa ko juul ƴeewa alnamdal ma gongal jafoɗa eyyi ceerno banggue haala kana laaɓi ceer ɗon noon ko an julɗo ko an suɓorto diine ma so ɗum ko ɗum no yaaji banggue européenne américaine ɗum no yaaji no fewi ko fate rendinde waktuji saaha fo ɗeɗon namde ne gara ɗo guila kesedaji amen gadan ɗum noon ko kamɓe kay poti suɓade diine mabɓe o ɓuuri banggue CFA walla dollar walla uguiyo wallahi noon mbiɗani ko noon tan neɗɗo kam ala ko foti fondude diine muɗum mbiɗa kay ko meccal fof ene moƴƴi taw ngal meccata diine ma foof ene moƴƴi ko kalɗa ɗo ko jono keferu an de gummoɗa taw salatu yonani ko wondi Allah e ɗum jooɗa ha salatu yona jaaha wona e ɗanngal gonɗa wona he dara gonɗa an kellifaɗo gona toon subaka tisbar takkusan duttoɗa juula ɗum ko keferu yeebade mbimi ha waktu ɓenna ene tawi mbimi ko keferagal aɗa yiiye mbimi Allah ne wawi taw a ɗannaki taw mbaɗa ko no mbamini ka bofotano jooɗi e gotel sa yeebima ha waktu ɓendi tan ka kefer ma tuuba goɗɗum aɗa hen ene jogui hen ni ɓe juulete aljuma par ce que aljuma fof tawro men kene goni ligguey to ha fodde duuɓi tawa hawrata aljuma kala nde kawruɗa e aljuma hawra ko tawa a liggaki so wona ɗum waktu liggey o hawrama ko juma a juuleto aljuma eyyi ɗum kadi nan toon ko musiba mawɗo yo Allah dande en hen e namdal gongal joguimi tan ene jogui natoɓe ne jokko e jama walla e juma so tawi naati mbaɗa habbirago ha yimɓe fottina naati ko hunde yanje e jumaji ɗi en mbaɗi ceerno woda ko haalani julɓeɓe Cheikh Oumar Mody Mbaye
ɗum kam kadi ko riyaw kam yiyango koko harmi tan yiyango koko harmi tan yiyango koko harmi tawi jomum kam wona noon sawtu mum foti wona joom doole wona joom sawtu mawɗo ɗum kam wadde ɗen gueɗe ha yimɓe tina naati jama on kam ko fasigi wiyetake noon juldema ko sellani kono ko fasigi wasalam jogui namdal gongal goto namdal ngol ko wonde yimɓe mawɓe taw ko hellifaɓe lomtino cukalel jarogel duuɓi 16 yo julnu ɗumen taw wawɓe julnude nanɗon e jama he gam yidde cukalel ngel taw dande mum ne weeli walla ko bawɗo qur'ana julna taw ko mawɓe hellifaɓe gon ɗon. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh mo noddinago waɗɗa mo juulu waɗɗaki ɗum on so ardima julɓe ne julna sellata e konngol daɓɓol tan mbaɗantuma mo juulu waɗɗaki kanko cukalel ngel kanko waɗɗaki mo taw julde taw o arani kilifuy o daña duuɓi 19 o daña duuɓi 17 wona farilla e makko hayso cukalel en yaha jamake walla kanko waɗɗaki mo ko yahata jamaji ma koko meeɗe hay hunde so woppi julde nde wattama kefeero ko an kellifaɗo kay so tawi heeɓi duuɓi 17 sa uppi waktu goto sa amdima waɗete cukalel ngel gandiɗa noon sari a waɗɗaki ɗum on so julni yimɓe ko meere omo weeli dande yo omo weeli keeji yo omo weeli haqqe ala ko nafata ma tawoy to noon hadis goto to seydata maymuna to ene joguino maccungel muɗum walla miñum walla ko nandi hen ene julnannoɓe zaman annabi sallam ata on hadis tan ɓe jiiɗi on noon hadis noon wona celluɗo kada wona kutoraɗo e konngol subhanahu wa taala e konngol alani laaɗo mum waɗɗoto neɗɗo kelifuya mo julde waɗɗaki mo bakkudinani won julde waɗɗaki ɗum walla wodani cukalel ngel duuɓi 12 13 hellifaka ko orka waɗɗaki ɗum julde on ko julnata yimɓe woɗo noon ko Abdallah ibn Anis o ko gelɗo masir ko ni wiyatno ene julnannoɓe ha en goto seydina Maymun noon haaɓi ɗum wi onon kam on cuddanta min kutol almami mono ene holla majjere mabɓe andi kam oɗo kam almami comme anda suddude alawra koye sarni julde jeeya wan oɗon tukanor hadis muɗum haysoma kala ɗo wawi wonde cukalel ngel hellifaka ardota ko hellifaɓe ɓaade juulu waɗɗaki mo heddo so kay dokkiten kay ko kellifaɗo mo ganduɗa wawa julnude yimɓe walla ko mum binde kono amma mo hellifa kay on kay julni yimɓe ko meere kalde jawde caggal mum ko meere naafila korka noon ɓaade joomum ene wawi ko naafila on kam naafila waɗaki ene wawi sellude ɗum gandumi hen jawɗa jafoɗa a gadano kare ma mo jogui namdal gongal tan ceerno Cheikh Oumar Mody Mbaye e ladde he min jogui jumaji wonno rewɓe ɓe ne keewi won hen en jogui jumaji rewɓe ɓe enen jeeya e ko kalisaji mumen ne keewi e jumaji ɗi ha jumaji ɗi maaha ardiɓe ɓe batti wadde joni hokkude ɓen place hay sinno juma o heewi saaha worɓe ɓe jaltinte sababude place uji rewɓe ɗe hay mi yiɗum he e korka holto jimi juma yimɓe ne worɓe ne keewi kono place ɗum ponno darade o on place ko place rewɓe ɓe kaasi julde e juma he sababude rewɓe ɓe ɗum noon won hen noon ardiɓe ɓe kullirta ɗum ko kamɓe wadde hen kalisaji mabɓe ha jumaji ɗi daro ɗum rew haaɓe kisoro ɓe jaltina saaha ni worɓe ni pour place uji rewɓe ɗum kadi ko hunde yanje mboɗo yiiɗi kadi ceerno woda ko haali hen ala min gami alani hebbata ngam jama ko jama Allah ayi hunde ala kala même mo jeeya sariya hande mi jeeya sariya janggo kalami tan ko gandumi ko amma so tawi ko rewɓe e worɓe rendude e nder jama ene dago rewɓe e worɓe rendude e nder jama ene dago almami darima wi Allahu akbar sappugol worɓe ari ɓeydi caggal rewɓe ko wownoɓe notade juma e dental ngara jokko e sappugol worɓe he kañumen e keeda caggal worɓe ɓe so worɓe woɗɓe gari so yiiɗi lomba sappo rewɓe ɗum ene dago e nder jama he kono amma ko mbiɗa ko ya woyli mon on hen toon mi anda ɗum wassalam eyyi caggal keɗɗen ceerno men Ahmad Tidiane Alpha Mamadou Siley yewtere men islam ari ha ɗo ene wayno hankkadi mintaji ɗi kuuɓi ɗum noon en jarni ceerno eɗen junno kadi yo Allah junno gurdam makko no ɓooyi dusde julɓe tawtoraɓe yewtere ɓe jaydiyanko men lengo Thiam Issa donc e ceerno men Thiara Mouhtar e almudo men Amal Ly jeeyato Wourossogui Ibrahima Diathie
Cheikh Oumar Mody Mbaye dendagal tawtaraɓe eɗen ñaago Allah kadi Allah hollene alkamisa garoy inchallah. Eyyi waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. En calmini sanaɓe ɓe gowno salminde foof eɗen puɗɗoro e ceerno meɗen ceerno Ndiaye Baro tun wadde galle muɗum e dendagal ko taari galle o foof. En nani kadi ceerno Mamadou Ceerno Mannene kadi ko toon waɗi toon woni no yaata toon e jaam ni Allah hokkumo wonde toon e jaam o artira noon kadi e jaam o taweɗe ɗe celli enen foof. ceerno Saydou Nour Ba goto gueɗo annabi sa sallam o yejitaka dendagal ceerno fof ɗo wonno ceerno Yaya Bari satolɗe ɓesguma fof ene salmina wonɓe gaɓe kam fof ne potiri ceerno Mouhamed Lamine jiiɗe maɗa ɗe mbiɗa ɗe nogas e joyyi nduɗo lewru ko hen min nangui ko hen min tugni min calmi dendagal musidɓe foof. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ahlu sunnat wal jamaati Guinée Bissau min calmini on musidɗo mo noon ceerno Ousmane Ly min ganda kadi ko dañɗo kadi goɗɗum debbo goɗɗo min ganda min mbayri hettademo min mbayri hebdemo yataw tan ko jaam joguimo kam kala Ousmane Sall de no mbimi eyyi ko Ousmane Ly ko noon joni ko ceerno Ousmane Sall ceerno Ousmane Sall goto min mbayri hebde alhaali makko no fewi min mbayri hebde habaru ko yataw omo selli yataw ko jaam joguimo. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. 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 Taala wa barakatuh.